moƴƴinta kon. Si moƴƴini ko moƴƴinta kon, ndaaren kadi. Ɗum ko kisa. Haɗa ko ɗum sambere. Nan ɗo. Sa sen yewti. Miɗo raa ɗo nawa. Nani? Sabuna, emo weltori on ley. Kanko kadi rande mo weltori. Awa, gasi. O welti, nani? Awa. Jaaraama, nani? A goppe. On jaaraama. Allah on tawto jaaraama. Awa, amin ya Rabbi. Nangari ka mo. Haray ko jam addi mi laatana. Haray ko min e sagata mon on. O yawno ka an nden ñande. O tawimmi. O yewtimmi ande makko. Kono mi ndaari mi tawi e nder o aduna no yaaji kono no faaɗi ka fottete. O ndaari o tawi e nder ngo hoɗo ɗo fof ko min o ndaari o tawi o ƴettata giɗo, o ƴettata neene gooto. O yewti lan fii ndu yaadu makko. Wo o yewti on fii ndu yaadu makko, yon accu o yaha. Kono on newna. Acciri ni. A acciri ni. Acce hakkille. Acciri ni. Korile ko min ari ka mum. Ka iwɗa ka ma to, haa ƴettuɗa teppere ma nden arɗa darɗa ɗo. Ɗe nene e an. Ene laalan e mum de. Awa mi hersi. Ka quartier ɗo, hiɗa tindina non ngoy. Mi faaya dewgal ma aranal ngal, miɗo andi no ngal boni. Si a ƴettaali ko sombere ma nde ara ɗo, miɗo mari bareeji ko ƴakki. Jiwa ngonno ɗo, mi nodday mo. O ara o ngamu ngamunno ma haa yona. Mi hersima noon sabu nde tiggaare. Si tawno noon ko jiwo taaruɗo simple ma waɗoowo ko juuti kon, ɗin ɓoggi o tawimmi ɗo. Mi yewtayno mo ko yawata yiggude. Hara wattaali. Na noon an waɗi. Hewtaa toon. Non. Ndaaron hewtaa toon. Laminu. Hewtaa toon. Ko kanko woni junjude lan, kono noon. O junjaa on. O yewti lan ko mi mawɗo makko. Ko on mawɗo makko. Est-ce que eɗon faamu? Ka neene Adama. Jooni noon, meɗen, men neene makko mayɗo on ɗon jeydi. Men jeyda. Ko on siɓɓe. Kono giɗo no ɓuri neene gooto. Ko on giɗo. Aduna on no yaaji haa kono no faaɗi ka faami. Ok. Ko ɓiɗɗo mon, o wonaa Allan ko boni. Non, mi faami. On hannde si o heɓi, ko onon heɓi. Ko mi woni jom ma. Mi wi'i, mi ukka hunduko ma toon, ta ukku hunduko ma. Awa, mi nani. Awa. Wassalam, accanan jullere arde. Hewtino toon. Feƴƴi, immo. Sa immaaki noon, mi bardete. Mi inni. Non, immo, mi faalata haala ma. Ñande noon. Immo, nene ko immo. Immo. Ella ala. Is. Action. Inni. Ella ala. Sa immaaki, mi bardete. Ella ala. Ella ala. Ko ni ɓe ari taɓe ƴetta fakkata biyo maɓɓe, ɓe ukka e dewle yimɓe, ɓiɓɓe yimɓe. Ko anne yo, ɓettan ma on. Ka darorɗa ɗo ayna macca alma. Taaru debbo, ko ko njandi fof hakkil si so ala. Min noon ɗo, ko min watta ɗo lordo an on, min. Voilà. Y a pas de moyen, yabitaade moyen, boy sawa. Ko ɗum woni fii ɗum ɗo. Naɓa artiraari. Na noon an waɗu. Laminu ɓay watti kanko. Fiimugol bee e yara ndoru. O taway lan ɗo. Minen ɗiɗo min fiɗi. Laminu. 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 Hoore ma fasi ala. Bana, karamokooɓe ɓe boowe ɓe. Ya, ɓe. Yaha régla piiji ɗin haa piiji ɗin. Régla piiji ɗin haa piiji. Ay, bakkaari. Kono mi anndaa wayna ndiyam. Lootira. Ina terfi. Non, non. Saare ma. Kamɓen ɗon no Zainaba, mama hay ƴettuɗon galle okkuɗon ɓen ni. Jarata. Min faamondiren. No faami. Ka Allah ko mi innuma ittu ɓaawo a waɗi. Mama kadi mi faala. Baaba. Hara baaba so wii yo ɓe tuttu ɗo ko ɗon ɓe tuttata. So wii yo ɓe jicco ko ɗon ɓe jiccoto, ɓe naɓa lan. Ɓe naɓa lan neene ko ɗum mi faala. Ko honno min nani? Ɗo ko wonɗen waɗde parce que min ko mi inni ɗum ɗo, min mi Ceerno en. Fii yaadu ma ɗum. Si ko baaben ma waawata ma naɓude, min mi yorlu fof goy. Miɗo yolli ɗon baaben ma. Miɗo yolli worɓe jananɓe. Min kala mo mi anndi no mari kaalis ka relation ndiyam. Mais fof ko min miɗo yolli ndar. Miɗo yolli fof ko ya yahu, ko yo ɓen ɓanndu ndu welu, ko ya darju. Bee tun, bee, bee tun, bee. Ɗum ɗon si Allah jaɓi. Ɓen no taw déjà, ɓen ɓen ko waɗay, waɗay ƴa. A faami? Faami. Jonne, o jonne la numéro ɗo. Nodda. Allez. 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 Nodda, nodda. Nodda, ɓe simnaaki ɗa. Jonne, mo to noon no yaade. Ah, voilà. Ewo, mama. An, a bonnan hakkille ɗen ko kayata ɗo. Parce que min hari min miran ko e fii yaltugol mi o. A faami? A noddi lan soi-disant ke on toon ɗa, est-ce que hiɗa ka suudu habboran ɗon jooni jooni ma arde? Ko honɗum waɗi tigi tigi on? Ko honɗum waɗi? Min mi faamataama. Baaben ma hiɓe gaynan ma piiji ɗin 12 non. Ɓe programme ni ma voyage ma o. Ɓiɗa ɗo, a faalaaka yaade woni? Anndi noon, ko ɓe innata kon Allah jonnata toori ndi moɗo wondi on. Billahi ma. Oti no faala yaade heɓude ko wonɗa heɓude kon ɗo. Hara kadi ko yaa ɗuma. On ɗum waɗuma. Sa gayni to mi yewta ka fos. Non, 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 min mi landi ma. Ko on ɗum waɗuma. Mi wi, ko sa gayni wolude. Je vais essayer de parler, je vais t'expliquer pourquoi je suis venu pour te voir en fait. Parce que andi wo, piiji ɗin fop ko sabu. Alaa mo yiɗa teddungal, alaa mo yiɗa respect. Mais franchement, pour te dire la franche vérité, voyage an on annuliki. Je te jure, wallah, billah, wallahi. Annuliki. Ko moɓɓe wi ko waɗay, mi annda ko honto iwri. Mais je vais pas te mentir. Attends. Annulike mi, je te dis. Parce que tu ne veux pas aller. Ene. C'est annulé par qui? Nene ɓe inna, wo huɗa ɗum. Wiyata sotta base. Kono kadi a wattata ko mo ɗum. Ton voyage est annulé. Écoute-moi très bien, mi inni, je te dis tout simplement. Woɓɓe no toon hara ko huɗaaɓe, mais ɓe nanndaa e huɗaaɓe kadi. Donc, Allah kanenta ko ɗum manque ana mo ko. Abbi. Min mi nata miɗo laba tun. Voilà, là, kono nder an o miɗo laba, mais arsiki an o e mayde hannde wopata la. Sa yi mi ariri hannde, mi noddima gibi hankin ka téléphone. Mi watano ma yewtude fof ka téléphone. Ko sabu ɗum addi mi, fii en jooɗo yewte. Donc, ko voyage an annuli. Arsiki an o la wondi e mum. Abbi min mi landi. Ko miɗo wondi arsiki an o. Donc, ça va. Abbi tun min mi landi ma. Juste que voyage ma on annulike, attends-moi. Voyage ma on annulike, ɗum ɗon a wonni lan. Parce que no waawi wonde piiji ɗiɗi. Soit hara ko an woni faalaaka yaade, c'est-à-dire annulama. A faami? Ma hara non, parent ɓe ɓen ko foddu ma kon. Ɓe annuli. Est-ce que a faami? Ko ɗin ɗon piiji ɗiɗi. Moi, je vais pas tout dire ici. Je te dis tout simplement, voyage an, c'est annulé. Hay si mawɓe am ɓen annuli ɗum ɗon, mi watama yewde ɗum ɗon. C'est pas parce que j'ai pas confiance en toi. A faami? Mais si annulike, annulike. Koko mi nani ko mi won ma yewtude. Sa yi kadi mi wonanima, c'est parce que nous sommes des meilleurs amis. Mais attends. C'est pas, na ko woni wo mi jotto mi yewta ma quoi. Problème de famille, ko hakkunde an ton e famille an o. Problème de famille ma on, c'est, donc, tu sais de ce que je suis en train de parler. Attends, ce que je veux savoir, l'annulation de ton voyage vient de toi ou bien quoi? Ah, min miɗo huɗa few. Ko mama joyni mo ɓe duniya. Ko yottugol on kon kadi. Ɓeyni law. A yiɗi yaltude ko toon ne? Yee, no fala ɗum moƴƴa mo, moƴƴa mo, sago mo wonne la duniya. Yee, mi yaatu kadi mi heɓa golle, mi heɓa kaydi. Non. Min sago ko walla mi yaha leyɗe ko nena tawi non Canada kam mi falani o. Min sago ko États-Unis. Mi falani États-Unis, sago mi yewta ɗum mi heɓa golle. Mi heɓa kaydi hini. Waɗa mo non. Ko ɗum mi fala. Allah. Allah walla. Si Allah sali, haaju ma feewi.